hande buri no habbe do disku en wawa ta waddo disku en wistel dango woli ko wola eno ko ko wol ta do wo ko jangu ko jama on jangu go mawo be ben kabe bamuri wo tal ba ben kabe bamuri wo imam ben kabe bamuri wo ala ko jangu go Nivertano Colonel Mamadi Doumbouya. On vertra no mo koti hendu. I don andi si kuwa on jabadi koko wande no wadata. Min mike mi yai dagi ni fu ko ba kuwa on no jel ko ba Colonel Mamadi Doumbouya no jaki. Sai fitino awa watan wadde dum goddo go kadi watan wadde dum to yi dum do fitti o ba gwerna on jadi e be jadi yo ko de fu yo yi be nanu dir yo lagine nanu dir passe yi be andi e don andi hay sa wona di gwerna man mari dole no mari fam fam ko ko goddo fala ko dum goddo kuwata ibe andi ko mi fala to bibbe dag ne ben nanodi wo la pongo goto beni lagin o sata do dafrik ibe mari se ton fu si an nanodi a den di putti o di se do na fata ni hade hu Hala ni kodi ke coordination in tati. Kauta coordination futa jalo on. Yo men yonindiri jude. Men gonda si yo lagine utu. Si yo bide lagine pe nange. Hala ni kodi go woni komi fala. Tunong pe hodi de jadi. Baabe fo be hewti do be kuteni coordination futa jalo Fulbhe Haali Pulaar. Donc aray ko lutti do ko gonne den fase hala tun gasata se wodi do ha jango se wadal ko wi den ko a wadata do tanji ni no be ni di do wi ko nan jo mi andi do be jabi yo men won ton go goto men mi yewti da e lam mu men yewti e fatti di di tiyo di de di e won ki yande wo no pire woɓɓe no ware woɓɓe no barnine si coordination ji ɗi nayi ba ono ɗo fuu alamu jeya ka ɗoye coordination si coordination ji nayi nano ndi yewta e laamu ngun gonga yewta parti potin gonga yewtu nden gonga fiyo ley men en ɓuttu fii no yo ɓiɓɓe lagine ɓen profitu e ton e leydi e jam ko man e ndeni haalay on misa ɗon mi jogino ko mi waɗa o hikki ɗon onon jeunesse lagine wona e jeunesse lagine fof beɗen yiide ka réseau socio sukaɓen woni pimal maɓɓe ngal ko yennugol mawɓe yenna rewɓe yenna paykoye paykoye yennidira hara mi profitay ɗum ɗo mi torke sukaɓe men ɓen ɓe bloguere ɓe yoɓe acci yennugol surtout enen leñol men ngol ko e neynaɓe leydi ɓe ganda hoyre hara mi torke ɗum ɗo ɓaɗan andi annam fof no reni ɗum ɗo mi torike sukaɓe men Fulbhe e sooso e maninka kala wonɗo ka yaasi yoɓe accuɗatukorka réseau sociaux ji yenna yimɓe yenna rewɓe yenna paykoye yenna mawɓe hoyre wona adda e lima tawi ko woɓɓe no gollini ɗum fi heɓu kalti mi torikeɓe yoɓe ɗaɓɓu laawo go kaɓe heɓira kalti yenni gongol nafata yenni gongol nafata haray ɗo yo tori comme to Colonel Mamadi Doumbouya mi tota ko ɗo wallam heɓa marché de kono bulogueejo goto ga
et bien il y a un Gidho Fulbhe. Il faut le faire. Yo, c'est un paille. Au bien de la main, au bien de la coordination. Min Alseny mo yi don do wo disukabe bu yennu bela na hunde no kono yennu bo da ba fi kaani jogo inna ni pere biiru bo wana lawo ngol no kono sukabe ak de hamdallahi akabele mi tori te on wone bawo am ko da moton kon e yida e damun en hebay den di buta ay tan ni toro on non mi andi buy mono do hande mi andi buy mono do hande o mesal mon woni o jonni de do mo kala juhudi yo yeso di mo mum woni e bawo coordination nan yon andi sukaabe buino do yimbe be wowla e wobbe bo wowla inna wonde mo mo ari ka accido tayna a pullo e jeta de jatta dan pa pullo wona gonga so memmi ke lo mala ki dari e goto men alseni bari mi ay do nyande go to nibe lan tan moto lan mal ikori ke on yaate wona man Allah masyaAllah masyaAllah masyaAllah. Tepuk tangan ini, please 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 please. Punya terakhir, alias Alseny Dalaba, presiden Coordination Nationale Fulbhés Haali Pulaar de Guinée.